Musidɓe, assalamu aleykum. Mi salmini on, muraadu moƴƴuru, mi yetti on ko fota wona e seeɗa. Hara musidɓe, ko anndintingol on fayintiiɗe ka meɗen Conakry, e capital meɗen. E ngarno ga fii golleeji ɗin ka mojobere meɗen, en même temps kadi, approche-toi, oui. En même temps kadi, min ngarno addugol o boobo jibinaaɗo ka meɗen Labe, tawa tete, tawi tete kiɗi fof no yaltiti. Haray ko neene boobo ni. Haray noon pigi ɗin fof kodri e Allah. On tini min holliti o wondema haray e boobo woni ko yilti. Haray ko adi adi ko meɗen tori yo Allah lontu ɗum wuro ka barka. E ɓawto ɗum ɗon, ɗon anndi kañum neene boobo on ɗo, o holli men ko teelaajo, ko teelayaagal mo woni waɗde, mo ekkita e teelayaagal. Donc haray o yaafoto taw endroit ko ɓe ngari ɗo. On tini ɓe ɗaɓɓutu musidɓe maɓɓe ɓe Conakry. Min ngartidi boobo nga, fii yo ɓe wattin boobo nga ɓe. Haray noon kañum neene boobo on, ɗum tini hari min heɓi partenaire jo wiyeteeɗo Madame Dalanda, foduɗo wondema si ɓe hewti ga, ɓe ƴetta en charge opération boobo on. Kono ɓay boobo yiltike, wonno ko min noddi ɓe, min humpiti ɓe. Kono pour l'instant, ko ɓe fodunoo kon, ɓay boobo on feƴƴini. Haray ɗum ɗon ɓe waawaali waɗde e sookeeji amen. Meɗen tori Allah, yo Allah ɓeydu jawdi kala julɗo Allah wonɗo wallitaade. Kono néanmoins, hari partenaire ɓe ɗiɗo, Sista Mariam Sadio e Sista Rugi Bari wontiɗo Suisse, surtout kadi e Dame Aziz e Madame Aissatou wontirɓe Belgique, wonno ko min humponiri partenaire ɓe amen wowɓe tambitaade men. Ɓay haray ɓe hewtinno mbuuɗi seeɗa junngo amen. Ko ɓe maɓɓe wallirno men 500 000, tammo wallino men 400 000. Min inni wondema fayintin, hara yo min miijo, min wallito kadi neene boobo on. E si boobo on woni ko yilti neene boobo on no ɗo, hiɗe waawi tambitaade mo fii yo waaw kan kadi kippude golle makko ɗen dans de très bonnes conditions. Haray ko teddugal e mooɗon, ma chérie, ça va? O waawi muññaade ko waɗi kon? Na? Haray ko anndintingol, o innola naane kon teelaaɓe ka. Haalu moƴƴa, ma chérie. Aw. Jooni o machine ɗo, haray mojobere amen nde wondude e partenaire ɓe amen ɓe, woni ko min soodan ma o machine, ko hoore machine o woni ɗo. Haray ɗum ɗo ko an jeyi. Na goɗɗo goo jeyi de, ko an jeyi. A nani? Je suis en émission. Donc, haray ko anndintingol ɗon, haray o machine ɗo, ko an woni ko jeyi machine on nan. Haray ko teddugal e ma nani. Haray ko a ekkitoɗo o machine ɗo, e golle ma ɗen ka meɗen Labe. Sa hewti e jam moƴƴere, haray o ɗo machine, ko a naɓu ko wonɗa ekkita, hara ekkitaali golle ma ɗen. Allah adde kadi jooni boobo mo Allah waɗi barke mo wuro barka nani. Haray o ɗo machine e hoore nde fof ko an jeyi. Haray kadi ko watti e mum. Un, deux, trois, quatre, cinq, six, sept. Haray no ɗo 500 000. Ƴaw mbuɗɗo. O 500 000 ɗo. E ɗum ɗo. Haray ko an, kono woni ko mi wallitori nani. Aw. Amin. Barka nani. Hara kadi a wullaali. Anta ka jiwni taw. Ɗaran ɗo. Hono ɗe inteɗa? Ma chérie. Hono inteɗa? Mariam. Ay, Mariam Siré. Ay, mi waɗanima ɗum ɗo ko fewta wullu. Kota wullu. Ka jiwni, Allah adda e jooni ko wuri barki. A nani? A nani? Awa. Rapidement, mesdames, messieurs, on va clôturer l'émission. On travaille sur le soleil qui est ardent. Vraiment, le travail n'est pas du tout facile. Mais on remercie tous les partenaires de confiance. Au lieu de penser à envoyer ce montant ailleurs, nous avons décidé de trouver la machine et un petit montant de 500 000 pour aussi accompagner la maman. Regardez, elle est très jeune, elle a besoin de préparer son avenir. Elle fait la couture, elle est en train de faire un peu la couture. Donc nous avons pensé à trouver une machine à coudre pour elle et un montant de 500 000. Yo Allah yaafo boobo nande, muño dogo chéri nam. Donc, mesdames, messieurs, prenez bien soin de vous. Encore une fois de plus, je suis de cœur avec vous. Prenez encore une fois de plus. Yo Allah yaafo boobo, yaafo mo yaafaaɓe, lottina ɓurata barka nani. On va vous laisser, c'est votre ONG Assistance Humanitaire d'Urgence. Prenez bien soin de vous. Au revoir.